Aroɓe Pulaku TV hande bo mi wari wuro Bamga ɗo tawi ha nder hukuma pamara Kasaragana local government nder jiya Taraba ngam lartago dedei kuɗe ɗe kanko Barisa Umar Mbagari chief registrar court of appeal waɗi ha nder wuro Bamga enanta bo daga lawol fuɗɗugo Bamga ha yetto nder Gembu. To ɗo on mi tammi yillago nder wuro ngam hirdugo be yimɓe fere mi nana hamɓe bo no ɓe nanata sewo ɓingel maɓɓe be ko wanni ɓe ha nder wuro Bamga, nden bo ɗume be ɗume on ɓe tammi ɓe geloto wuro Bamga tammi heɓugo ha yeso ɗo ni jotta mi yiɗi e jaha en gillo nder wuro Bamga en dara dede activities ko ɓe gaɗi ronin ha nder wuro Bamga. Min ɗon nana habaru ɓe wi Mbagari ɓi Bamga wodi kuje ɗuɗɗe project ɗuɗɗum o waddini lesdi Bamga. To mi anda ɓawo lawol be gada en heɓi wodi project ji fere o doggiri nder wuro Bamga na? Alhamdulillah, barista Bangari kam min ɗo yiya irin mako kam sai min ɗo torani yimɓe ni waɗa koyi be mako bako heɓa CR the court of appeal o ɗum no director on NJS na ko mana konden fu wodi kuɗeji fere ko shafi community base oɗo waɗa involve hoore mako nder irin bara at the end of ko bana during fasting ko karshe duuɓi o waran saare o waɗa identify hoore mako o ɓi wuro meeɗay o waɗa celebrating festive period a yaasi sai sumay o vallitan o lelan nyamdu o vallitan o meeɗay o jooɗa o vallitay har sai kujeji sadi ɗo fu min ɗo tama jotta kam wakkati jotta ɗo kam o suutay nde kujeji sadi min yi ma beddugo on min ɗo yetta mo jotta haka woodi haala sola to a nasti nde wuro solaji ɗo tar ko toye fu single handedly hanko ɗo waɗa project ji ɗo to a laari ɓe waɗi wayari wuro fu hanko on effort mako nden min ɗo habda bo min waɗa small hydro dam ngam min ɗo mari waterfall feere a juuɓe wiyata ju waterfall fu o taski waɗi mobilizing ngam min heɓa ni min heɓa power yiite ha Bamgal jotta haka kugal ndiyam is ongoing. Spring water wodi ɓe waɗi capturing babal ndiyam ha dow to last time nde o wari last month na se nde o yahi ha ton ha ladde to hoore maɓɓe kosɗe mako ɓe ummatore ɓe yaari ha ton o yahi laari source ma catchment ma jotta ɓeɗo waɗa ɓeɗo habda haala piping ɓe dasan wadda ndiyam ma nder wuro nga oɗo yiya wuro ɗum mawna ɗo yaaja président ɗi kuje ɗo ndiyam je state government mari ɗo bana ɗo famɗini wuro mai o fu effort mako on. To a laari kugal julurde ummatore julɓe Allah ko woni hande wuro julurde to ɗo wartino e kiɗɗum on nde go famditi lurde je haɓe duplex ni ɓe haji gidan sama to laari kugal ɗo goyen kugal ka jotta yoti irin so 60% compilation fu ɗum hanko mai nde bo nde o wala bambanci addini wodi asibiti o ngam mission jotta haka ɗo fu renovation ɗo yaha oɗo waɗa ngam oɗo waɗina wuro mako ngam may irin mako ka sai dai mi wiya Allah waɗu barka ko min yawti ɓe mako duɗɗum ko o waɗata ko kuma ko shiri o waɗan ɗo vague feere ka hanko may tan ɓuri andugo skill acquisition center fu ɗo waɗa planning o waɗinan Bamga nden bo musamman secondary school JDSS Bamga hawa jangi o futti o timmini oɗo shirya to heɓayno o wartira makaranta wanga boarding school ngam woodi nane gada maaro fu mo moda secondary school jotta ma fito nde woodi schools almost everywhere kala village fu heɓi secondary school o yiɗi ni makaranta ɗo still waɗa maintaining status majum so ɓe wartiran ɗum fof kujero boarding school heɓa still ni waɗa mobilizing bikoy school man bo laata ɓuri kala makarantaji feere to nde ha to mo jangi to ko Bangari huwi ha nder wuro men fota leptugo min ɗo torna mon jammo be cutal balɗe. Lesdi Sardauna local government takanas man Bamga ɗon mari ɓikkoy ɗuɗɓe bana to a fi lissafi Sardauna no foti ɗon mari yimɓe ɓe mari jawdi feere ɗon nder federal government feere state government be ko nandi be non amma still a laran reta maɓɓe fu ɓe numtai ɓawo bana no kanko Barisa Umar Mbagari waɗi to kanjum bo ko a sawrata ɓe kadi hamɓe bo ngam barka ɓe wi fuɗɗa nder saare hidde ko vurta yaasi. Ala laqiga wanno wiɗo nonnon min ɗo mari ɓikkoy Haaror min tan deputy governor de CBN fu ɓingel leddi ɗo min ɗo mari ɓikkoy ha rep wala no waɗa business tycoons ɓe ɗo vaagi min ɗo mari ɓe ha state government diga SGS be member house of assemblies en wala no waɗa
komin torata ko moy fu en do mari successful businessmen be do irin bana friend en be ko lutti be wodi bi ko min jero huwa ha Kamaru be ro rema dika tomates be kakauji jota fudu hunde jawdi on masin to ko be lahari bangare wadi do nawo dan siyasa ba to dan siyasa no en wi'a no en subti mu gari wada ni saba yidine go be en dabjo mari ledi mako min dottoro ko mu fu wada koyi be mako to Allah hokkima amma wara hunde fere je community base ha avurti je community wata benefit be mai ko da nyibi na mi primary health care ko da colbert on nyibi ko hunde fere je wi'a e lalle wayne do on bi ledi hangonda ko da nyibi classroom fere on fu ndo ya yaran ledi yeso ngam mai ta en wi'a sai bangari tan en fu en wata en latata siyar en fu en latata ko governor bako en wi'a sai kuwata ledi mi to ngam mai kala mo Allah hokki opportunity ko ala do fu ko business on min do tora wara hunde fere a wuro no wuro men yata yeso heba wada maintain daraja miɗo wiya Amadou Siwto wakili arɗo wakkude gonɗo wuro Dande Dar es Salaam mi sey bo masin ɓe fattugo be maɗa en ɗon jewtida bo ko saafi haala lawol mbamga min lawol on kimminigol ha amin mino ka history hangol o ɓurdi nder laabi ni min mbiyata number 1 ha amin ngam hangol on lawol ngol bana Nigeria ko heɓi independent no kam yiya joni ma min keɓi independent ngam duuɓi pat kuje dama yokkata ko min min torro ha yaago headquarter local government amin ngam min jaha ɗon on min keɓata ko ɗume ha local government mai so yaago hata hokka min bone wane to Allah waddani min gada mapindi bo ngam ɓistani min torraji ɓurɗi sembe ɗi minon be ɓiɓɓe amin ɓe taniraɓe ko tanmi wargo ɓawo fu ngam tokkimo ɓuri nde shirima joni wargo joni yaha mi wara mi hota ko nde hannane ma nder sati ɗo nder satire mi ɗo wara ɗo e bande 4 mi ummo Gembu mi era mayo mi wara ɗo wara e bande 4 yaago nde 5 to jonta nde wi'i nde ɗum waɗi kam kala miyoma nde wiyeti Allah fu mi tokka lawol ngol seɗɗan o mi diwata sey ñande jumbare wonta mi heɓata wargo to ko a wiyata gaɗɗo lawol may ko bo mi wiya balluɗo ngam yigo lawol may waɗama to o on nder history Sardauna hanko woni number 1 mo ɓiɓɓen ni Sardauna local government ndesimo ha yeeso ɓe tamma yeggutugo mo ha illa masha Allahu Allah barkini Allah ɓeddu barka Allah karomo Allah ɓeddanamo bo mangu min getti on kala ɓi Sardauna mo woni ga e maɗo kam fuu o yetti ngam o waɗi hunde on nde history tamma yeggutugo mo waɗi ɗum bo Alhaji Umaru Bangari hanko on waɗi lawol barista Umaru Bangari hanko waɗi lawol min ka nder sewo am nder ngendam am mi wayri o min gaɗa hunde on nde seyniyam on ha nder yonki am ɓurata ɗum mi andi bo irin am ɓuri dubu o ko min gaɗantamo ni sey do'a ngam wala ko min poti ko mo banda do'a bana barista kam en fota limugo sey en wiya ɓe turanci ɗum god senona yimɓe mbamga ngam ko wari waɗini am Allah rene ɓe lima en mi daɗa ko ngam wannami projet fere daga ko nangi lawol asibiti julirde sola nepaji nden oɗo waɗinami programme ko shafi dirije to himɓe wari joɗata fija daga dotti be derken hande wuro ɗum hanko acci heedi ñamdu say sumay irin billalje en mari gabakiɗan yimɓe mbamga cibdon bana siyarta gaskiya to na yettore barka men wala golle fere dama ko biyata bawa makko ngati min lima mi limitata ko ta do Allah barkida mo nden Allah ni valla Allah ni o bedda joduga ton mo heba ko buri kanjum ngam gaskiya o huyna min barka ma tawi gollugo golle fere to na yettore barka min torata Allah rene hande amin gabakira min fasitata torugo to ni ayi baba do hokka bingel fasitata torugo e ko mbamgal lutri jonta nde mi heɓi lawol be kulebiɗo gabakira min do tora to lawol ɗon no da mi yira siyar balla min jonta mbamga ko lutti ɗum local government mi mari haaji barka ma kanjum on komin toriyama ko ngam min ɗo wiya da o valla min e kanjum ngam min ka to lutti yettoɗe wala golle fere je en volata dama nder Indian Sanda Bravo non woni piye jambon da asin bongo mbamba cibdo ado volle je portugal vollero ala seni bana banga to mi wi min duina bonda ba bangare ma bura sembe hanga mai juta ko lutini kala ko wani wada fu wato wadi ala seni ngam mi tora ni o kam hokko min to yidi mbangani da ha jami hubi barkam tani bana iri abu kefas gomna mi Taraba state bare sa GT SGS Taraba state member min honorable de Abel Peter Dia
ambe do fundu ni mi yara ko ni yabe hawta barisa bangare ndo hada mi heba bango heba lokko ko heba bango ya yeso ngam bango arti mawni bangare arti mawni bango an kam ko en to tani gura ba lokko ko mi wonna ngeto alhamdulillah wala ko mbi'eten ene kam sey yettugo barista Umar Mbangari tan Allah juttinmo balɗe ko en gi kam en gi yeso bo kadi Allah hokkata mo ko ɗume fay